assalamu alaikum tiagali tudale julde rasul sallallahu alaihi wasallam min jetti ganda ko nene baba jetti halifa men diide halifa men ada min jetti ben yabe ko be Piindi TV taw tabe der e bawle kala ganda kay ko jaggube hen ben me jabani yatire tiagal no kewden wiidi ni adi biladi salade adi bur firtude adi ben me meda firtude adi hay saha goto eden biya yo Allah junno odon adi ya barke rasul sallallahu alaihi wasallam ya barke halifa men teddube taw tabe do der Senegal le libi do der Senegal kono kayya taw tabe der dundi baba dam de en garti bawde Allah odon 5e numéro de la semaine Revue Des Titres monna holko sifa kelle gadane jande di leydi Senegal no adani mona ayaw habrede Piindi TV ene wayno ganda kay ko fande almudu kono kay on fannu dawru golla ene tawatigi e der jande leydi Senegal la dum non en buri hen tentude ganda kay dum ko teska toto geji waya hakunde Ahmed Aidara e Halifa Sallah e al khali ganda ko cubu golla din conseiller hanki non ruhi ene wayno jande ko be leydi Senegal ko buri hen hewde ngarti hen ko dum ko hande o subako ngudditirtena ko denna jande gendire le soleil national be ngari koy natal makko lamtoro burgede makki kumba cimboy odon sommet union africaine union européenne hena won non ko cubado titudu ganda kayya ko kormado wala bienna teddinirado ngal don dental ngal ganda tigi teddinirimu ko on horejo leydi France Emmanuel Macron e garangal makko non o mo ari wonde horejo leydi Senegal kono kay o mo areni ganda kayya horejo union africaine lamtoro burgede tawtirama dum kono kay o subima ganda ko pelliti jididi de ganda wodi widum proposer ngam kayya bamtare dude Afrique kono kay jam et stabilité e bamtare dumine do dude Afrique dum ne tawe der hello debonde don na jayde lo soleil enquête e wolo subaka be ngatti koy al khali den to be jewta ton do ganda kay yato to leydi France ena wonon jahen al khali gittu gol wala mbiena gumugol odon force barkhan wala mbiena ben ko ngini ko be leydi France be ganda teskano mo toto Malia e odon force Takuba ena won non be mbi ko le Mali face à son destin kambe kala mabbe gumo ton ko boyta ena won non dum woni ko Emmanuel Macron yewtida wala won dum woni ko ganda ko di repositionner dum woni ko yewta don ena won Macky Sall e ben ganda ko wodbe be wa ganda kayo bismino ko men kala ko kimo honde don affaire yo ittutona ben kunin ko be makko to Niger wonde odon golfe de Guinée ene wayno kambe kala mabbe ngummo ton so haji do ala déclaration odon Emmanuel Macron Macky Sall Alassane Ouattara wonbe kala nganda no biden ni ko ko men tubi dum non ko na dum ko ganda ko Emmanuel Macron atti odon G5 Sahel initiative mo ganda ko Accra wonde de tigi ngudon gomu seda o dum ko yowiti e de don al khali habare tigi wod bunen kobe e der odon diwana Macky Sall ganda kay ko ngimo ko tawi der dedo jayna enquête o nous comprenons la décision prise par la France be pami ko kay be kormima ganda kay ya ko ngal pellital ngal ganda jetti dum on gardi de leydi France wala mbienna din leydi France dum won ko tawte der jedon jayna enquête l'observateur e odo subaka be ngati ganda kay ko benna ittonobe e nokkuji mumen takko wakam sa benni odon ganda kay siège armée de l'air be mbite ko terme side en won non tia galla de be ngita don gitugol musgol taw kay ko jagundiral mabbe ben dadibe leydi Sénégal gaz lacrymogène woni hitande e lebbi pawdi kono kay ha joni ganda kay didon nokkuji di ganda lamugo ittinobe haydara ala ko wada don kono kay didon na famille kala ine kaya mbeya wone mabbe famille certi wone mabbe ganda kayya ko cere jom suuji muena woni hen ganda ko ngoppi suddibe muena woni hen tigi ganda ko kebi ndafama AVC kanymen kala ganda ko gurnameji muena certi wala ben gurnameji mun boni fof non e widi jaynen ko be l'observateur sabi dum ko ittede be didon nokkuji mabbe te didon nokkuji ala foko won ton sona baadi keddi ton ene pija be mbi ko Alassane Anne coordinateur odon collectif terme side où certains sont décédés hewbe mabbe mayi hewbe mabbe tigi nene ganda ko kaya mbeya ngannuma wonen ko stress wonen ganda ko AVC wala mbina ngofdi e gede bar non fof non ko itede be dido nokuje kan en tawi helle jogomo jedi ndedon jayne ganda tigi l'observateur tiagal dum be ngari e on nouveau maire mo Dakar wite ko Barthélémy Diaz be mbi ko à la tentation de palais maire mo Dakar kono kay mairie andi geej way be mbi ko Ahmed Aidara fuddiri mo ganda ko cadele dum won ko tawte der jayne Youssou Madjigen na les échos do subaka nden jayne ganda kay de titonde didi wala men titraji didi ene wayno be gatti ganda kay ya ko ngudo na batu premier réunion conseil municipal mo jigen so ene wayno odon préfet souti ko ngi tigi ganda ko malloje wala biena mallude e yennude tigi odon Ousmane Sonko o non seulement Ousmane Sonko aranto tre ngolon réunion mais kadi Ousmane Sonko nulani nelado mum ngam kay wadde dum représenter ngolon baru ou que vers l'invalidation de certaines mesures prises par le conseil municipal hier ena non ho gede kewdo on conseil municipal no etipelite fofo non mabbe dutti dum wala biena mabbe diwtu dum no hanit ni tiagal kane ngon helo mabbe didebo ha joebo ben jayne ko be lese ko bi ko ngonda ko tawar wolde la banjan go habe tawatigi
ngoɗon sipir walla mbiyen ngoɗon du hakkude Ahmed Aidara e gonɗa ko on Aliou Sall mo Guédiawaye ɓe mbi ko candidat Benno Bokk Yakar ko kañum di lappi yeewi askan wi oɗon cacophonie total woni gay duho cowtumami Ahmed Aidara haali ko hold up ene kay o wi ko o waɗi suspendre gueɗe foof on nouveau maire mon maire mo Guédiawaye ene noon caɗele oɗo saaha ko ɗum tigui woni ko wi ɓeɗon jeyni koɓe les échos e liiji walla mbiyanna on commission kono kay premier conseiller makko jaa tigui koye Aliou Sall ɗum noon woni koɓe wawa mujje gueɗe mbaɗ noon Cheikh Sarr kongi mum tawde nder jeyne o wi koɓe noddi ganduɗa kayya ko laamu ngu yo hormo woni e ganduɗa kay ko pellite kono kayya wasa yaɓɓude woni kuule ɗum tigui woni ko suuti maître Abdoulaye Wade kañum noon ñaññini oɗon ɓeɗon conseil ji mabɓe conseil ji makko tawteɓe to Guédiawaye conseil ji wallu askan wi o yonna darde mabɓe kono weltanaki ɓe las quotidien ari koye natalla on meɗɗo ardade hoorejo jagorde leydi Sénégal kono kay on meɗɗo ardade ko conseil économique social et environnemental o witte ko sohna Aminata Touré ene way noon o arti ganduɗa kay alhaali ɗiɗon sumgoji local kono kay o ari e ɗeɗon caɗele tawteɗe duuɗi janguirde leydi Sénégal ɗiɗon grève aji inflation oɗon ɓeydugol ganduɗa ɗiɗon coggule kono kay o ari suuti kongi ganduɗa ko sumgoji paari législative e lewru juillet ene oyno wiide makko kanko Aminata Touré ha ɓenen noon liggo gam kay dental Benno Bokk Yakar gam sumgoji paadi législative ɓe keeɓe hen woni no hanniti ni woni ko tawte toon Ahmed Aidara ɓe mbi ko s'installe dans le désordre o ardi caɗele o ardi tigui ganduɗa ko jiihi jaaha ardi duuhe sippiro ɗum woni ko wijjande koɓe laasa caggal ɗuma libération no kewɗen wiide so wona scandale tan ko révélation oɗo subaka noon ɓe garti tigui ganduɗa koye oɗon jooɓiɗo fitandu Ndongo Gueye ɓe mbi ko le meurtrier présumé ganduɗa ko tumaɗo kañum yooɓi fitandu Ndongo Gueye on bijoutier ene wayno noon trace uji ɗiɗon ƴiƴam ganduɗa kay tawaɗi tigui e Bassirou Thiam walla mbiyana tawaɗi comci makko ɗinon élément ji technique ɗi ganduɗa kay ko kañumen keeɓi fartangue wadde oɗon bornage oɗon téléphone makko police scientifique wattu ɗum ganduɗa ko prélevé trace uji ganduɗa ko ƴiƴam ɗi ganduɗa tigui ene ngakki ittede ha laaɓi foof noon ganduɗa ko perquisition Pikine Tali Boumakka ɗiɗon gueɗe foof ɓe garti hen beele de wona oɗo gorko beele ko kanko yooɓi fitanu Ndongo Gueye ko ndesenen ɓooye foof noon ine yesso daɗani yitere Vox Populi arti ganduɗa kay ko joɗogol Ahmed Aidara ɓe mbi ko Aidara s'installe dans la violence l'élection de bureau bloqué ene wayno noon alhaali tigui ganduɗa ko o woote oɗon bureau woni noon ko addi caɗele toon hanki kono kay ko hunde nde wawa munje kanko tigui Ahmed Aidara délibération oɗon Malick Gakou ganduɗa kay ko kañum waɗa maire honoraire mo Guédiawaye ɗum woni ko tawten nder hela tata ko ndeɗen jayde Vox Pop jayde quotidien le quotidien de Madiambal Diagne installation mouvementé ganduɗa ko caɗele kewɗe teskade toto Guédiawaye ɓe mbi ko tes a Guédiawaye ene wayno ko hunde nde ganduɗa ko jalnide yurminide hersinide ɗum tigui woni ko testa toon mbimami cowtumami e gueɗe baɗe noon foof ɗum woni ko teska to Guédiawaye hanki Ahmed Aidara ko wima kon tawi nder ndeɗo jayde o wi koɓe jaɓata tigui hold-up walla mbiyen fenade ene fawe dow hoore mabɓe walla mbiyen ɓe goppa fenade ne yaaha foof noon ko toon to ganduɗa ko yiya ko Guédiawaye yeewi askan wi rebaptisation des riz Sonko décolonisation de Ziguinchor bedda e Ziguinchor ene wayno wi komo rutta ɗumen walla mbiyen innetede ɗum lawol gongol firtude ɓen ɓe innono innetede ɗum lawol gongol ɗum woni ko tawete helle jene ndeɗen jayde quotidien Madiambal Diagne stade coftal ɓallino hay sen jeeya heewiɗi ko kayri uddata damal ngal ari koye natal on 218 du champion d'Afrique wiyete ko Ismaïla Sarr mo Watford ene wayno arti ganduɗa ka yiya koye oɗon kanna o wi ganduɗa ko warti e o wi ko ganduɗa ko o hokku foof ha laaɓi beele ganduɗa kay leydi makko gam kay ya ƴiƴam makko je me suis sacrifié pour mon pays ko kongi makko arti noon e oɗon jar walla mbiyanna kaɗon gonka e rewide oɗon coupe d'Afrique des nations holno mi gurduno hen foof noon en tawi ganduɗa kay e nder ndeɗon jayde stade ɗo tigui guddeten damal bandiraɓe musidɓe tedduɓe e yeɓiyankoɓe Piindi TV gasi ha laaɓi holko sifono kele gadane e yoga jayde leydi Sénégal ɗum tigui woni ko tawetno toon kono kay e mbiyanna ganduɗa ko ɗiɗon fitingaji ɗi teskaka ganduɗa kay ɗi sungoji mi sikku wona installation pour ganduɗa ko teskede saabu ganduɗa kay ko woore conseil wonɓe ɗon ɓe ko kañum gotata conseil so tawi noon a ñakki ɗiɗon conseil alay saago noon ganda an ganduɗa ko gargol ma accession ma au pouvoir c'était par hasard donc a wawat tan muñde mbaɗa ganduɗa ko garde oɗon postirma maire kono kay ko heddi pama ko Allah hadma ɗum te pama wawi hebdude foof donc nag wadde wone gueɗe ko addude caɗele kono kay ko tende musiba walla mbiyande ko umminde fitina e nder ɗiɗon mairie ce n'est pas le moment, ce n'est pas l'heure de la bataille, l'heure des querelles. El wayno yimɓe ɓuri sohlude hande ganda ko golloroɓe yimɓe ɓuri sohlude hande ganda tigui ko ɓen aroɓe guitteɗen caɗele tawtede par ce que no hawaji ɓe mbiyata to leydi tolni ɗo to leydi tawre oɗo tumoɗo grève aji
ñaññere bang yo bang secteur aji ne mema ko wayno ganda ko sécurité ko wayno oɗo secteur éducation ko wayno secteur commerce fof ene jiiɓi oɗo saaha donc nak mi sikku l'essentiel fonno wonde hande ganda kay ko arde e wone ganda kay koye toɓɓe wona kay ganda ko addude des solutions kono kay wona addude fitingaji te aussi ko kamɓe ngoni les représentants de toutes les communes ganda kay mbaɗi représenté ɗiɗon diwnaji saabu ko diwnuji cuuɓiɓe ganda kay yoɓe gardoɓe alay sago noon kamɓe mbawi yoltude ɗon hujjaji yoltoɓe hujjaji noon so tawi dutti men kaɓe comme le cas d'amen aydara ene jalni e walla mbiyen ko hunde hersinide par ce que mawɓe hellifaɓe so daari men mbawi yewtude pamodire par ce que kamɓe fof janggoɓe communication Ahmed Aïdara kañum ganda ko ne woni ko Sen TV ene janggi communication Aliou Sall ko journaliste aussi bon voilà ko so jomumen darimi ene kaɓa walla mbiyen cowmami ciwtumami ene hersini ndiɗo leydi sabu ganda ko kañumen pour wonde les solutions kañumen tigi ganda pour addude peeje no feccira peeje tigi ganda no darida goto fof ne andi no foti wonde ɗo goto fof ne andi ko foti wonde to goto fof ne andi no foti wonirde ni donc nak so waɗi certaine caɗele bon voilà mi sikku ganda ko ɓesgu Sénégal so ñingade bon ko heddi quoi alay saago noon haala ka haale no foti haade ni bon voilà waɗire no foti waɗire ni mais sinon o jibinat caɗele janggo e jaam wonde ɓesgu Sénégal en calmini en juurima ɓen jeeɓi en comme men tawata nder bolledi kala ko wayno gorko mo seggu Modou Mbaye yiɗi horsini siidi fimde en calmini jurima Abdoulaye Diop ceernam fa tabarakallah en mbimo juma moubarak en wayno Mamadou Boli e wayno ceerno Alpha Yaya Sall on ko Alpha ganda tigi kolto Alpha sagge o way sagge ɗum almudo ceerno Moussa Sohomo alda e namdal en calmini jurima kono kay Gueye Ndioro gonɗa tigiya debbo joom prousa kono kay yiya joom yasinna so duwani mama Allah jabonde wonon iman billahi ɓerne lamde nden tawi makko o wiyete tigui ko sokhna Hadi Gueye Yaya Jummun Moussa Nia en calmini men juurima en calmini gallo fof maire Mbodienna ko wayno gonɗa tigui Maymunena gallo fof fa tabarakallah en calminiɓe en mbiɓe aljuma moubarak fa tabarakallah no fewi no fewi no fewi en ñaguima duwaw kono kay en ñaguima rendo fulɓe kala duwaw tawteɓe to Côte d'Ivoire tawteɓe to leydi Mauritanie tawteɓe to Walo Fendo ha to USA jiggo en kamɓe kala en calminiɓe en juurimaɓe en ñaguima duwaw ko wayno Aboubacry Ndiaye ko wayno ganduɗa ko ceerno Ly ko wayno ganduɗa ko Ifra Sadio Bayane kamɓe kala en mbiɓe ɓe ganduɗa kay ko juma moubarak ko rewa Allah e nder yontere o fof yo jaabo kala ko ngakki hen woofa yo Allah yaafo en ganduɗa tigui hokka en oɗon weekend jamma weekend poftereɗo weekend kay ganduɗa ko belamma fa tabarakallah yimɓe mbawa artude altine so haajide jomiraɗo subhanahu wa taala addude ko kesum kono kay yiya ɓamtude e dow jaam ɓamtude kay e dow deere e dow ɓuuɓol oɗo tigi woni to kadere on jiyani ɓiyam noon mais so Allah haajima on jimo altine debbo mo daara laabi laami labana laami ɓen ɓe laamu tawi ha dow leeso woni jayɓe daara halayɓe ay sen jiyani jeeya mabɓe c'est une descendante bandiraɓe musidɓe tedduɓe aranno on filande on ruɓindu jaydeji mon ɗo e Piindi TV ko Moussa Nia to karalagagal Mamadou Cissé to caméra wondude tigui ganduɗa Ibrahima Thiombane yallah hokkori jiiɗi altine Allah jaara mon jaarama